Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allah waɗɗo ko haana yettireede. O yetti hoore makko, o fodi si enen ɓiɓɓe Adama ɓen kadi e yetti, o ɓeyda e neemaaji makko ɗin e dow meɗen. En dulli e ronki yettude, hara e lette makko ɗen no satti. Ɓaawo ɗum ɗon, ɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo nulaaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yettini ko ɓe nelaa kon fof, hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci. Ɓe yettiniri ɗum laaɓal reedu, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyama, Allah rokka ɓe yimɓe ɗon jaaɗen, allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray min salmini on salminaango Islam, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓe, wano Nelaaɗo on hollirnoo noon sahaabaaɓe muuɗum ɓen. Haray ko saɗi jama on fof ko tooli, ko nokkuure meɗen ɗo hannde kadi ko radio meɗen Laawol Kisal hannde e oɗo jemma waɗaaɗo barki jemma juma. Haray no anndirɗon noon, no woowiri noon, si ɗiɗo saa'iji hewti, en fottay ko radio ɗo, wondude e karamokooɓe meɗen tedduɓe. Haray fii yo ɓe waɗan en yewtereeji e ɓannginangol en e yoga e fii kaa ɗo diina meɗen ko annduɗen e ko en anndaa. Wano Allah subhanahu wa ta'ala on holliri en noon ko deftere makko, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Haray hannde kadi hiɗen fotti e karamokooɓe meɗen, ɓe tawata enen ɗo fof, hay si en iyaari ɓe, kono haray buy e meɗen ii golleeji maɓɓe, nani hitooji maɓɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu Lanɗo on junnu balɗe ɗen, o moƴƴina battane on, ɗum woni Cheikh Aboubacar Ndiare. Haray hiɗen anndintina ko woni ko technique ɗo hannde kadi, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, Cheikh Mouhammad Aliou Bari, Cheikh Alpha Oumar Diallo, e musidɗo mooɗon on Abdullahi Diallo, wontiran ɗon hella Almañ fewndo ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ustaad en no addorani en ɗo e mawdu labaaɗo, e ɗum woni ɓaawo e suumaye. Haray ko honno julɓe ɓen haani wonirde, e ko honɗum haana waɗeede kadi ɓaawo ndu ɗo lewru korka, ndu ɗo lewru teddundu. E haray inchallah ɗen toro jama on ɓattagol heɗitora nanɗe ɗen e ɓanna ɓerɗe ɗen, e fii yo waawu faamugol hara si yewtaama on tigi gollitiray, hara wonaa yo yewte, on tigi ƴetta juuɗe ɗen waɗa ko noppi, huccita yaha inna ɗum ɗo ko tindi aramɓe. Haray ko ɗum ɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala on kambi. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en kaa ɗo diina meɗen, o jaɓana en dewe meɗen ɗen fof, o yaafo mo meɗen faati ɓen, o accida en e heddiiɓe ɓen haa waawa si luttay. Haray nde watta micro nge sookeeje ustaad en. Inchallahu ta'ala, si tawi jonnde nden juutoyi, haray lannde ɗen, si tawi ɗuuɗoyaari ƴettanaaɓe ɓen, haray ɗen toro jama on hay si ɓe seytinaari, haray e yontere hannde kadi haray ɗen wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe, inchallah, waaway ɓe toppitaade ko karamokooɓe meɗen ɓen ɗo e hatti ɗon. Haray ɗen anndintina kadi soono kala, e haray ɗiɗo lanndi, e lanndule ɗen ko ɓuri kon ɗuuɗude, haray jaabaabuyeeji muɗum ko chaîne meɗen YouTube, maa ɗum ko page meɗen Facebook. Haray ɗen anndintina kadi ɓee ɗo karamokooɓe meɗen fof hiɓe mari darsuuji e ñalaaɗe sertuɗe. Ko ɗerol meɗen ko Facebook Laawol Kisal, haray jama on fof hino tora teenagol ɓatto, e watti noon kadi haray hiɓe mari darsuuji sertuɗi e nokkuuji meɗen ni Conakry ton. Haray jama on hino tora yerwontirɓe ɓen ton teenagol tokkito, waawugol janngugol ɗiɗo darsuuji e faamugol, sabu noon haray ko ganndal ngal tun waawata ittande yimɓe ɓen majjere, waawata ɓannude on tigi ko wiyetee ko malal e peewal. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɗon mallu en ko aduna ɗo e ko laahara makko. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونتوكل عليه ونثني عليه بالخير كله. اللهم ألهمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. أيها الإخوة الكرام المستمعون والمستمعات، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray no Oustaz en holliri ni, toɓɓere nde wonɗen yewtude nden e minitaaji barkiɗuɗi, ko wonɗum yewtude ko honno julɗo haani wa'ude ɓaawo feƴƴugol ɗiɗo ɗen waqtuuji ɗi tawata moƴƴereeji soweteeɗi no heɓo e muuɗum. Ɗiɗo waqtuuji ɗi tawata Allah subhanahu wa ta'ala eltani mofte Nulaaɗo Allah ɗen sallallahu alayhi wa sallama, fii yo ɓe ɓeydo moƴƴiri e muuɗum. Waqtuuji fayɗi, waqtuuji ɗi tawata ko kaŋŋe, waqtuuji hittuɗi. Ɗum woni wano suumayee en e ko wayi wa muuɗum, e waqtuuji ɗi tawata fewndo on ɗon Allah yurmeende makko nden haray no yaaji ɓuri ka woowi ɗon. Golle jiyaaɓe ɓen jaɓee ɓuri ko woowi ɗum e waqtuuji luttuɗi ɗin. Jooni non, ko honno wi'etee julɗo tigi tigi? Ko julɗo mo tawata kaddule kulol Allah ɗen, ɗum woni ɓornateeri kulol Allah ko ɓornii kon. Ɗum ɗon hara wonaa yo ɓorno e waqtu goo, o ɓorto e waqtu goo. O tawa hara ndin ɓornateeri ɗon mo ɓornii ndi e waqtu duumiiɗo. Hara ɗii alhaaliiji, waqtuuji fayɗi, waqtuuji tedduɗi, waqtuuji hebbinaaɗi barki, ko ɓeydata mo ko tinnagol, ɓeyda mo wakkilagol, ɓeyda mo heɓindagol, fii no o ɓeydora e majji. Kono hara wonaa yo ɗi yaltu ɗum, o ɓortoo ko o ɓorninoo kon. Haray concol kulol Allah ngol, yo taw ɗum ɗon hara ngurndan makko ɗan fof o ɓortotaako. O ɗoftoto Allah kon subhanahu wa ta'ala e waɗugol ko moƴƴi. O ɗoftoo mo kanko Allah e woɗɗitagol ko boni kon, hara ɗum ɗon ko haa o maaya, hara en jokkondiri e ɗum ɗon. Hara wakkilaare nden si hewtii ka tawata ɗon ko ɓeyday dabitaade, wano e ɗii waqtuuji ɗi tawata barki on no ɗuuɗi e majji, moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗi e majji, hara ɗum ɗon ko ɓeydata mo ko wakkilaare, kono wonaa si ɗi feƴƴii kadi hara ɗuyta e wakkilaare makko nden. Neɗɗanke ko bee o ɓornoo conci kulol Allah ɗin, ko Allah daali kon, "Wa libaasu taqwa daalika khayr." Yani conci kulol Allah ɗin ko tawata kon si goɗɗo ɓornike ɗum kon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗum waɗi si goɗɗo wi'i, "Idil mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walaw kana kasiya." Neɗɗanke si o wattaaki concol kulol Allah, taw yeƴƴitori wo hay si mo watti conci henɗum e henɗum, haray no fota wa si tawi himo boni. Ɗum woni concol kulol Allah ngol wonaa yo o ɓorto ɗum ɗon. Ɗee balɗe, hari hiɗen wakkilii fota, hiɗen gollude dewal e waqtu duumiiɗo. Bimbi wo, kiikiiɗe wo, jemma wo, ñalorma wo, hiɗen hittini ɗum, mo yiɗaa o no jento Alqur'aana, maa no jannga Alqur'aana, maa no waɗa sadakaaji moƴƴi, no ñammina miskinɓe, no waɗa du'aaji, no hittini fota fota. Haray non ɗum ɗon eltii en. Ko tawa hara ɗum ɗon kadi juldaandu ka ari ɗoo, ko tawa hara kon ko ƴettunoɗen wowtuɗen ɗon, yo tawa hara ɗum ɗon hay si tawi wonii ɗen ɗuytike, kono hara iwaali. Hay si tawi wonii ɗen ɗuytoto seeɗa, hella ka e golle, kono yo tawa hara hooti accitata. Qur'aana on, si ɗa wonoo waɗde khatma e nder balɗe tati, nayi, joyi, yo taw hara bete e nduu lewru ɗoo ɗen kadi a heɓay khatma balɗe 7 bete, maa ɗum balɗe 10 bete. Zikruuji ɗi wowɗaa waɗde ɗin, ɗin ɗon kadi hara ɗi taƴataa. Yo taw hara hay si tawi wonii ɗen a ɗuytay ɗi seeɗa sabu heewugol soccondirgol maaɗa e golleeji, kono hara ɗi taƴataa. Sabu na neɗɗanke woo neɗɗanke, si tawi himo faalaa yo golle makko ɗen jaɓe, si tawi ko moƴƴere o woni waɗde, ko yo duumo e mayre. Suumayee on feƴƴi, kono fii suumayee on feƴƴi, jeyɗo lebbi luttuɗi ɗin kadi ko on jeyi suumayee. Ko harmanno maa kon waɗugol e suumayee, no harman maa waɗugol e juldaandu. Ko hittunoo kon e maa waɗugol e suumayee, ɗum ɗon kadi no hitti e maa waɗugol e juldaandu. Ko waqtuuji ɗin ɓurdi, ammaa golle moƴƴe ɗen ɗe fof majje kanje ko ɗe gootum. Golle bonɗe ɗen kadi ko harmunoo hanki kon no harmi hannde, ɗum ɗon kadi ko harmi kon alaa wattiteede few. Haray ko yo wooti wakkilo, ko wooti kon e needi, ko wooti kon e tinnaare e nder suumayee, hara juldaandu kañum kadi o wakkiloto, o naɓira non, o hasba wonkii makko kin, o ɓeyda daritaade, fii yo heɓu sababuuji jaɓeede on. Sabu na sabu jaɓeede on ko kulol Allah ngol. Si tawi woni kulol Allah ngol no ton, ɗum ɗon wonata sabu jaɓeede golle makko ɗen. Ko ɗum waɗi si moƴƴuɓe ardiiɓe ɓen, hari si suumayee maayi, ɓe ɓeyday maapaade, ɓe aana, ɓe wemboyto, haa woɓɓe e maɓɓe lanndoo woɓɓe, ɓe inna ko honɗum waɗi ka suumayee maynoo hiɗa jooti. Hinaa ko tawata kon tun on luumo ɗon fekki jootini mo. Ko o jiɓii ko o golli e suumayee fof, si tawi wonii ɗen ɗum ɗon jaɓaama maa si jaɓaaka, haray ko ɗum ɗon woni joote maɓɓe ɗen. Joote maɓɓe ɗen, ko si tawi golle maɓɓe ɗen jaɓaama, ko ɗum ɗon haray woni ko aanini ɓe. Ko ɗum waɗi haray si ɓe hebbinayno du'aa fota fota, fii yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe golli kon. Sabu nanaa gollugol ngol woni sarti ko jaɓaneede ko wooti golli kon. Wooti no waɗa sartiiji golle ɗen fof e ko jaɓirtee kon sabu muuɗum fof. Kono si tawi kulol Allah ngol alaa, awdi ndin alaa, ko huɓɓinta kon kulol Allah ngol ka nder ɓernde wooti liimaanu on alaa, ɗum ɗo wona sabu ronkeede jaɓeede golle makko ɗen. Ɗum waɗi haray julɗo kan toujours yo taw hara himo jooti, himo maapii, si tawi ko woni gollude kon no jaɓeede, maa si alaa ka jaɓeede. Ko ɗum waɗi ari e defte selluɗe ɗen, neene Aishata radiyallahu anha, e nder ko taskotonoo kon Alqur'aanaare Allah nden. Ñande go'o, o lanndii Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o wi'i, "Enee Nulaaɗo, ko ko Allah bajjo seniiɗo on daali, 'Walladhina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raaji'uun.'" Ɓee yimɓe ɓe tawata hiɓe waɗde ko ɓe woni waɗde kon e moƴƴere. Hiɓe arde ko ɓe woni arde kon e moƴƴere, e hoore tinnaare, e hoore wakkilaare, e hoore daditaare, fota fota, e hoore laaɓal wonki. Ɗum ɗo fof hiɓe waɗde, kono e hoore ɗum fof ɓerɗe maɓɓe ɗen no huli, hiɓe maapii, hiɓe aani. Neene Aysata radiyallahu anha lanndii Nulaaɗo on wo e nen, ɓee wi'aaɓe ɗo, ko yimɓe wonɓe yarde beere, fena, sirkana Allah, faggitoo junubaaji, golla denndaniingal boneeji, ko ɓen wi'aa ɗon, haray ɓe waɗde ko ɓe woni waɗde kon, kono hiɓe huli, hiɓe maapii. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, naa ɓen few wi'aa. Ko wi'aa ɗoo, ko yimɓe wonɓe juulude, hoora, jannga Alqur'aana, itta sadakaaji, golla golleeji moƴƴi, waɗa farillaaji ɗin haa gayna, watta naafilaaji ɗin fow. Kono haray ɓe hulita ɓe ronke jaɓaneede, sabu ɗuytagol kulol Allah ngol, maa ɗum fooƴugol muuɗum, maa ɗum jacciɗugol muuɗum seeɗa seeɗa, hara ko wi'etee kon ndaygu ngun no jippiti, ko ɓen ɗon wonaa wi'eede, ko ɓen maapi, ko ɓen wi'aa wa qulubuhum wajila. Ɓerɗe maɓɓe ɗen no huli, ɓerɗe maɓɓe ɗen no jooti, ɓerɗe ɗen no aani, annahum ila rabbihim raaji'uun, ɓay ɓe anndi ko ka Allah ɓe hootata, Allah kan no anndi gunndooji maɓɓe ɗin. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ko ɓen ɗon huli wota ɓe ronku jaɓaneede. Ɓe gollude kala ko ɓe lanndaa yo ɓe gollu kon, taaqa maɓɓe on fof hiɓe waɗde, kono ɓe hulita ɓe ronku jaɓaneede. Sabu na hen ɗum, sabu ko Allah daali kon, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." E Allah on daali ko o jaɓanta golle ɗen wo, ko hulayɗo mo on. Jooni non, si tawi wonii ɗen kulol ngol no ŋakki, haray yo wooti anndu golle ɗen alaa ka jaɓeede. Neɗɗanke non, ko bee o duumoo e golle moƴƴe ɗen, ɗum ɗon haray ko maande wonde golle makko ɗen jaɓaama. Si wooti gollii ka suumayee, o duumike e ɗen golle ɗe o gollunoo ka suumayee, ka ƴuldaandu ɗoo kañum kadi o wattii wa majje, maa o waɗii ko ɓadii ɗen ɗo gollayno, haray ko maande kulol Allah ngol iwaali e makko, awdi ndin no ton, haray toujours rimay. Si tawi awdi ndin no ton no rimude, haray ella alaa. Kono si tawi awdi ndin ko wonnoo nder ton kon hanki no tuɗi haa heewi, kono hannde hibbaama, haray ɗum ɗon nafa alaa e muuɗum. Jooni si tawi wonii julɗo no lijmii tuubuubuyee ko wondunoo e muuɗum kon, mo woɗɗitii geddi ɗin, mo juulude waqtuuji makko ɗin ka jama, mo jokki golle dewe ko gollaynoo kon e nder, ko waɗaynoo kon e nder suumayee on, mo waɗde ɗum kañum kadi ka juuldaandu ɗoo, haray on ɗon ko maande, haray mo jaɓaneede ko waɗi haray kulol Allah ngol no jokkondiri e makko, ngol sansaaki. Ammaa non, accituɓe ko jokkunoo kon jokki tuuyooji aduna, a sikkay ko ɓe wattitaaɓe kamɓe ɓay suumayee on feƴƴii, ɗum ɗon ko maande haray wonii wooti jaɓanaaka ko o golli kon. Ko ɗum waɗi si goɗɗo e salafu en kañum kadi lanndano, ɓe inni wo ɓe yimɓe wakkilotooɓe. So a yii ɓe suumaye, a sikkay hinaa kamɓe non, hakke ko ɓe hibbini. So a yii ɓe juldaandu kadi, a sikkay hinaa kamɓe non, hakke ko ɓe derfi. O inni ono, ko honɗum woni alhaali ɓen? Ɓay on karamokoojo e yimɓe moƴƴuɓe ardiiɓe lanndaama, ko honɗum o jaabi? O inni ko unaasun yata'abbaduna fi Ramadana, fa idha insalakha Ramadana taraku, ulaa'ika bi'sa ulaa'ika al-qawm, la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadan. Ɓay o lanndaama fii alhaali ɓen ɗon, o wi'i ko ɓen ɗon tigi woni yimɓe awaamuɓe, yimɓe bonɓe, yimɓe ɓe tawata golle muɗum ɗen jaɓataake. Ko ɗum waɗi ko yimɓe ɓe tawata anndaa Alla no woodi, si wonaa e suumayee. Haray ɓen ɗon ɗen ko yimɓe ɓe tawata golle maɓɓe jaɓataake. Ɗum waɗi julɗo yo taw hara golle makko ɗen o jokkondirayɗe hella ka moƴƴi ɗon, o accata kon ko boni kon kañum kadi, hara ɗum ɗon kadi no jokkondiri, wonaa waɗu ko hannde waɗa, janngo acca, maa hannde acca ko boni kon, janngo waɗita kañum kadi. Haray ɗum ɗon holli wonde ooti jaɓanaaka golle ɗen. Ɓay mo anndi jeyɗo lebbi ɗin on ko gooto. Ko ɗum waɗi Alhasan Albasri rahimahullah, o taabiyankeejo mawɗo, kan kadi ɓay o lanndanooma, ko en ɗum ko ko Allah daali, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ko en ɗum ɗon firi. Yani rew joomi maaɗa haa mayde nden are. Haray non no woodi woɓɓe waɗayɓe ɗum ɗon sansooɓe ma'ana wonɗo ɗon on. Bi ma'ana ɓe waylita ma'ana on ko lanɗo wowli kon ka nder ƴi'al, ɓe waɗa ɗum ɗon e belaaɗe maɓɓe ɗen. Ɓay Alhasan Albasri lanndaama fii ko Allah daali kon, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," ko hen ɗum o firi. Rew joomi maaɗa haa are mayde nden, ko firi ɗum ɗon ko huwal mawtu, yani ko mayde nden. Yani o maaki kanko Alhasan Albasri, "Inna Allaha lam yaj'al li amalil mu'mini ajalan." Lam yaj'al li amalil mu'mini ajala. Yani golle julɗo, Allah waɗanaali ɗum ɗon lajal ko yaa gollu haa ɗo, ko yaa gollu haa maaya. Yani ko ɗum woni maana, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Amma yiilagol ngol, ma accita, jokka seeɗa accita, inna mi ronkiti, ɗum ɗon ɗen ko maande wonde haray wooti jaɓanaaka. Alhasan Albasri o maaki Allah waɗanaali golle julɗo keerol ɗo e o mayde. "Inna Allaha lam yaj'al li amalil mu'mini ajalan dunal mawt." Ɗo e o mayde, haray hinaa yo o fowto e golle moƴƴe ɗen, ko yo jokkindir. Amma woɓɓe goo no woodi waylituɓe on ma'ana ɗon, ɓe yimɓe ɓe tawata no yiɗi toujours dortugol ɓoora yimɓe ɓen golle ko Allah fawi ɓe yo ɓe waɗu kon. Yani ko ɓen wi'etee yimɓe accitayɓe takaalifu sar'iya. Rerɗina yimɓe ɓen accitugol takaalifu sar'iya ko Allah fawi ɓe kon yo ɓe waɗu. Hara ɗum ɗon ko waɗugol fanni hakkille ɗen no ɗon, fanni ɓanndu ndun no selli, fanni ooti no waawi. Si tawi wonii ɗen o waawataa, o waɗa yeru ko o waawi kon, kañum kadi Allah subhanahu wa ta'ala yoɓa mo batte mbawdi makko ndin ko o waɗaynoo kon, o yoɓa mo kadi sifa ɗum ɗon. Woɓɓe no woodi wi'ayɓe ko Allah daali kon, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," wonde ko lefu go'o ko ooti hewtata e darja. Si o rewii Allah haa o hewtii on darja ɗon, haray hannde kadi yo accir ni, o heɓii yananeede on. Faani ɓe fof ɓe konta yananeede on ɗon, yaqiin on hinaa mayde, ko haa ooti hooloo few, o heɓa yananeede on, haray hannde kadi hay so juulaali, hay so hooraali, hay so janngaali zikruuji, hay so waɗaali hay huunde, hannde kadi o hewtii e niveau ka tawata on lefu mo o hewti ɗon, on darja mo o hewti ɗon, ɗum ɗon yoni. Yani ɓen ɗon ko wonɓe sansude ma'ana ko Allah subhanahu wa ta'ala jippini kon. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin," ko al yaqin on ɗon ɗen ko mayde faandaa ɗon, wonaa innugol ko lefu mo woodi hewtata ka yananeede, so yahii haa ɗon haray hannde kadi kanko on, si mo faalaa yo accir ni, o hewtii ka hattata ɗon. Allah no daali, Qur'aana on firindiray, nokku goo himo daali, "Hatta atana al yaqin," "inna kunna nakhudu," honno aya on wiiri, o wii ɗo, "Wa kunna nakhudu hatta atana al yaqin." Aya on, honno aya on wiiri? "Wa kunna nukazzibu bi yawmi ddini hatta atana al yaqin." Yani on aya ɗon ko en wii, Hatta atanal yaqiinu on ko haari men mayde. Yani yaqiinu o ɗo e o yaqiinu ɗa fof ko mayde. Laawol kisal. Ɗum ɗon koye ɗum faandaɗon ɗen, ko mayde nden faandaɗon. Ko ɗum waɗi Alhasan al Basri tiri o aya ɗo, wonde Allah waɗanaali julɗo on lajal e golle makko ɗen gaani mayde. Ina ya aru haa ɗo daroɗa, inna an a hatti ɗo yoni. Yimɓe goo no woodi yalta e ɓe wowla, ɓe inna haa menen ko men reyi kon Allah ka suumayee ɗo, ɗum ɗon yoni taw nani. Ɗi baraaji ɗo men haari taw. Men acciri ni, men fowtike. Haray ɗum ɗon ko maande wonde woodi jaɓanaaka ko waɗi o duumaaki e golle ɗen. Haray ko noon waɗi woniri kadi e Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Imo maaki, "Kunu li qubulil amal asaddu hirsan minkum min al amal." On yo taw hara onon fuu ko fii jaɓaneede golle ko wonɗon gollude kon maapini on ɓuri ko golloton kon. Neɗɗanke si tawi ko julɗo, wonaa ko woni gollude kon maapinta mo, ko si tawi ko woni gollude kon no jaɓeede, ko ɗum ɗon ɓurata maapinde mo. Yo taw hara himo aani, si tawi ko woni gollude kon no jaɓeede, hara himo rerɗi fii yo jaɓe, o waɗa ko waɗata kon haa jaɓee, ɓuri ko o gollata kon. Ko ɗum Aliya radiyallahu anhu o maaki. O wi'i wo reereɗanee jaɓaneede golle ko wonɗon gollude kon, ɓuri ko reereɗanton golle ko wonɗon gollude kon. Ko noon kadi o ganndo mawɗo maaketeeɗo Fudalata bni Ubayd, kan kadi o maaki, "La an a'lama anna Allaha qad taqabbala minni mithqala habbatin min khardal ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha." O maaki sonndo o anndayno wonde Allah jaɓanii mo yeru gabbel jarra ko o golli kon, ɗum ɗon haray no ɓurani mo aduna on e ko woni e aduna on kon fof, hakke haray ko o welti ka wonki makko ko o anndata kon Allah jaɓanii mo golle makko ɗen. Fii hen ɗum, ɗum ɗo fof ko tuugotooɗo e ko Allah daali kon, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Allah ko jaɓanta golle wo, ko hulɗo mo on. Jooni noon, si tawi woni ɗen wooti golli ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi, si tawi o hulata Allah, Allah jaɓata golle makko ɗen. Oɗo ganndo Fudala, o maaki si o anndi hara ko yeru gabbel jarra Allah jaɓani mo e golle makko ɗen, haray ɗum ɗon no wallina wonki makko, no weltina kondo makko on, no hewtana mo ka dakanme wonki makko ko o dakmitotoo kon welo welo, ɓuri si tawi ko aduna on fof o okka. Aduna e ko woni e makko kon fof, haray ɗum ɗon no ɓurani mo. Ko ɗum waɗi o ganndo kadi maaketeeɗo Malik ibn Dinar, rahimahullah, kan kadi o maaki, "Al khawfu min al amal alla yutaqabbala asaddu min al amal." Wo hulugol neɗɗanke on, wota o ronku jaɓaneede ko o waɗi kon, wo ɗum ɗon no haani tiiɗude ɓuri golle ɗen. Yani kanko ko o maaki ɗo kon, neɗɗanke yo huluta ronku jaɓaneede golle ɗen, ko ɓuri tiiɗude e ko woni gollude kon. Yani anngal jaɓaneede on ko ɗum ɓuri hulɓinaade. Yeru ko woti jaɓanaa o, haray ɗum ɗon ɗen ko buy. Jooni noon ko waɗata o jaɓanee ko kulol Allah ngol. Kulol Allah ngol ko anndorta, ko si tawi o woti duumike e golle moƴƴe ko woni gollude kon, ko wowti kon, hara o accitaali. Haray ko ɗum ɗo waɗi, si karamokooɓe ɓen no rentina yimɓe ɓen e jokkugol ko moƴƴi haa e laawol accita. Maa ɗum accita ko boni haa gayna yiltitoo e muuɗum. Ɗum ɗon fof ko anngal kulol Allah waɗata ooti waɗa ɗum ɗon. O maaketeeɗo Ata'u Sulami, kan kadi himo maaki, "Al ittiqa'u ala al amal alla yakuna lillah." Wo yimɓe ɓen fof yo reen, hula golle ko ooti woni gollude kon, fii wota ɗe wonan ko wonaa Allah haa ɗe ronkee jaɓeede. Yani ɗe wonana ko wonaa Allah haa ɗe ronkee jaɓeede sabu ɗum ɗon. Eɗen anndi kala golle ɗe tawata ko wonaa Allah jilli e majje, maa ɗum ɗe woopii laawol ka ɗe haanunoo rewde ɗon haa ɗe hewtoya, ɗen ɗon jaɓataake. Sarti jaɓeede golle ɗen, karamokooɓe ɓen fof no fotti, ko taw hara ko fii Allah ɗe waɗanaa, ko ɗum wiyetee ikhlas, hara joom mum no laɓɓinani Allah dewal ngal ko rewi kon. Ɗiɗi on kadi mutaba'a, ɗum ɗon kadi fof no fotti wonde ko bee ooti hisina golle ɗen e ko wiyetee kon bid'a, o rewna ɗe e laawol ngol Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rewi kon, rewi ngol e muuɗum, fii yo ɗe hewtoy ka ɗe yahata ɗon. Jooni non, oo ɗoo karamokoojo Ata, o maaki wo golle ɗen, wo kulol Allah ngol ko reenugol golle ɗen fii wota ɗe wonan ko wonaa Allah haa ɗe sakka, ɗe ronka jaɓeede. Yani si ɗe wonii tun fii jiño, maa ɗe wonii fii yiingo, maa ɗe wonii fii doomugol goɗɗum, maa ɗe wonii fii ɗaɓɓere ton goɗɗum e toɓɓe e ko yowndiri e aduna e ko nanndi e muuɗum, ɗen ɗon duumataako. Ko waɗi ko feƴƴi yo haray lanni. Jooni non, golle ɗe tawata ɗen ko fii Alla, ɗen ɗon alhaali muuɗum on sansortaa sabu sansugol lewru, maa sansugol ñalaande, maa sansagol alhaali, maa ɗum sansugol wonunde. Ɗum ɗon fof watta haa golle ɗen sansoo, e ɓay Alla subhanahu wa ta'ala kanko kan alhaali makko on ko sansortaa sabu sansagol zamanuuji e ko nanndi e muuɗum. Haray ko ɗum waɗi ko duumagol e golle moƴƴe ɗen, ko ɗum ɗon woni moƴƴere nden. Ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen no toɓɓi yoga e toɓɓe wallitotooɗe neɗɗanke heɓugol dimɗe duumagol ngol e golle moƴƴe. Yaani si tawi ooti duumike e golle moƴƴe o accitaali, ko o jokkunoo kon o wowti, o elti e muuɗum, o yaadi e muuɗum, o accitaali, dimɗe muuɗum ɗen no ɗuuɗi. No jeyaa e ɗen dimɗe ɓurɗe hittude, ɓe winndi binndi ɗuuɗuɗi e konnguɗi ɗuuɗuɗi fii dimɗe golle moƴƴe. Kono ko jeyaa e ko ɓuri raɓɓiɗude e muuɗum, ko wonde si tawi wonii goɗɗo duumike e golle moƴƴe, hay si tawii ɗe ɗuuɗaa, ɗe wonanay mo sabu naatugol aljanna. Kala ko goɗɗo duumii e muuɗum, hara ko ko moƴƴi, e hoore ɓernde laaɓunde, e hoore anniyee moƴƴo, e hoore taa ko non haani yaarude, si o duumike e muuɗum, Alla waɗay sabu ɗum ɗen ɗon golle makko, hara ko ɗen ɗon wonta sabu naatugol makko aljanna. Si ko sadaka laaɓuɗo ko o barkiɗi wo, no wona sabu naatugol makko aljanna. Si ko golle ɗe o golli, ko ɗe barkiɗi wo, kañum kadi si o duumike e majje, no wona sabu naatugol makko aljanna. En fof eɗen anndi o hadiise mo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maakannoo Bilal ibn Abi Rabah radiyallahu anhu, o wi'i wo, mi hoyɗii miɗo naati aljanna. Eɗen anndi koyɗi annabaaɓe ɓen ko wahayu. O inni mi yeƴƴitii ɓaawo an, mi tawi ɗa ka balbe an. Paɗe maa ɗen mi nani hito majje, mi yeƴƴitii, mi tawi ko an woni ka balbe an. Ƴeetin ko hen ɗum jokkuɗaa, ko tawata hiɗa jokki ɗum ɗon haa heɓuɗaa nden ɗon moƴƴere, heɓuɗaa ngal ɗon teddungal. O inni wo, a, min miɗo anndi, miɗo mari golle mum fanɗukum. Kono miɗo duumii e makkum. Ko henno woni ɗum, mi yiɗaa wonugol e ɓaawo laaɓa. Tuma mi laaɓi wo kadi, mi maanaa mi salligii wo, mi accitirtaa ni salligii on, mi juulay darɗe ɗiɗi yettugol Alla e ɓattorgol mo, miɗo duumii e ɗum ɗon, mi accitaali few. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki kon ko duumiɗaa e ɗen golle ɗon, fii kala a miijoto ko ɗe fanɗuɗe, kono hella ka Alla ɓay hiɗe laaɓi, hiɗe duumii kadi ɗe alaa taƴude, feere wo alaa ko ɗum ɗon woni sabu setodoyoygol meɗen ka aljanna. E hoore ko ko yanganiɗaa lislaamu fow, kono ko ko duumiɗaa e ɗee golle moƴƴe ɗoo, ɗum ɗon kañum kadi ko sabu moolanaaɗo e sabu ko wallata ooti o heɓa moƴƴere. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen fow ko senngo ka ooti jokkiri ɗon, so duumike e mum tun, ko ɗum ɗon wonata sabu naatugol makko aljanna. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama himo holli geɓe ko naatta kon aljanna e laawi ɗin e golleeji ɗin no ɗuuɗi. Hinaa senngo wooto woniri. Marɓe feere hoorugol, si ɓe duumike e muuɗum, ko ɗum ɗon. Marɓe feere ittugol sadaka, si ɓe duumike e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon. Marɓe feere yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, si ɓe duumike e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon. Marɓe feere gollugol e golleeji go'o wano jokkereeji enɗan, e nafugol julɓe ɓen, e waɗugol kala ko ooti heɓi feere, si o duumike e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon wonata sabu naatugol makko aljanna. Eɗen anndi Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ñande goo weltiniri sahaabaaɓe ɓen debbo ko tawata kon o kurkanike juulirde, tawi o fittay nde, o laɓɓina, ko ɗum tun wonnoo golle makko ɗen, o jaɓataa taƴude ɗum ɗon haa o maayi. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama weltiniri mo aljanna, o yewtidi e makko ka qabru, o anndi wonde ko ɗum ɗon kadi naadi mo aljanna. Anndi naa fanɗugol golle ɗen woni ton, ko duumagol e majje e laaɓugol majje, ooti laɓɓinana Allah anniyee makko on e golle ɗen, hay si tawi wonii ɗen ɗen hiɗe fanɗi e gite yimɓe ɓen, kono haray hiɗe mawni yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. On sonnaajo Ummu Mihjan, ko ɗum ɗon wonnoo sabu naatugol makko aljanna, laɓɓingol makko juulirde, o wuuri e ɗum ɗon haa o maayi e ɗum ɗon, o accitaali golle ɗen, tawi Allah ko ɗum ɗon naadiri mo aljanna. Ɗum ɗon kañum kadi no ɗuuɗi cenɗe, cenɗe muuɗum ɗen no ɗuuɗi, ko wiyetee ko majalatul amali saleh, dambuɗe e cenɗe ka tawata woodi no rewa, heɓa golle moƴƴe ɗe tawata wona e sabu naatugol makko aljanna mo bee ko Allah newnani ɗum, wo yo duumo tun e muuɗum. Ko wa non kadi, duumagol e golle moƴƴe wona e sabu giggol Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ko si mo yiɗi goɗɗo, o newnana mo yo o tabitu e kon ko moƴƴi, hara o yerɓaali few. O accitaali, o yiltitoraali ɓawre ɓawre, o yaada e muɗum haa ñande o maayi e mum. Sabu na ko hasii kon si tawi goɗɗo no gollude golle moƴƴe, ko hasii kon si ɓanndu ndu wowti, wonkii kin wowti, miijo ngon wowti, si ko golle moƴƴe, ko hasii kon ko e ɗen ɗon kañum o timmata. Ko wowti kon wowlude, e ko wowti kon waɗde, ko hasii kon Allah newnanay mo o duumoo e mum, haa so o yiɗii ɗum, tawi Allah no yiɗi ɗum tigi, feere o alaa, Allah subhanahu wa ta'ala newnanay mo, o luttina, o feƴƴina e ɗum ɗon. Yani haray Allah yiɗii mo. Ko ɗum waɗi si ari e hadiise selluɗo mo tata no ka Bukhari e Muslim mo fattana, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam no maaki, ko hadiise qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Jiyaaɗo ɓattoraa lan haa hannde, ko welatammi, ko mi yiɗi yo o waɗu, foti e so o waɗii ko mi farli mo kon. O wi'i non ɗon kadi, "Wa ma yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." So o ɓattorii lan kadi duumagol e waɗugol naafiila, ko mi fawaa mo kon, kono o wakkilii, o waɗi haa o duumii e muuɗum, o ɓattorii e an, mi yiɗay mo. On hadiise no selli, hen no woni ɗum hollugol wonde duumagol e golle moƴƴe, ɗum ɗon kadi no wona sabu giggol Allah. Allah yiɗa ooti, si Allah yiɗii mo, o reenay mo. Wano ardi non e timmoode hadiise on, Allah subhanahu wa ta'ala reenay mo ka nanɗe makko, e ka giiɗe makko, e ka fondo makko, e ka taaɓalle makko, e ka meeɓanɗe makko. Fof mum haray Allah on no reeni, si wonaa ko Allah yiɗi, o waawataa waɗde. Hay o fokkitani, seytaane fuɗɗi mo multude yo waɗu, kono ɓay Allah lanɗo on no yiɗi mo, Allah on adday sabu hun ko sakkotoo mo e waɗugol kon ko boni ɗon. Ɗum waɗi si duumagol e golle moƴƴe no sabimbina giggol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko non kadi duumagol e golle moƴƴe wona e sabu yaafagol goopi yooti ɗin. Ko Allah subhanahu wa ta'ala daali wonde ya ñimnu julde, ya ittu jakka, bimbi e kiikiiɗe. Ɗii moƴƴereeji ɗi ittay bonɗi ɗin. Ka tawata ɗon, toujours hiɗa jokki ko moƴƴi kon, laawol ko moƴƴi kon ko waawi, no dolni. Aray tun ilina ko boni hoy woni nder ton kon. Toso koy, piihoy koy tawata waame no rondoo, si moƴƴere wii tiiɗu ngii ari duñay ɗum ɗaa fof hawka. Toso koy ko woti watta kon no ardi non salawatul khams, e juma ilal juma. Ɗin ɗon piiji fof ko waameeji moƴƴereeji ko tawata duñay boni hoy koy woti woni waɗde, tosooki ɗi woni waɗde ɗin, ɗii ɗoo moƴƴereeji duñay ɗum. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Moƴƴereeji ɗin ɗi naɓay boneeji ɗin fof. Ko tawata kon boni hoy woti no waɗa ko tawata woti wattanaa yiili e muuɗum, hara no mawni ka Allah, kono moƴƴereeji ɗuuɗuɗi ɗin aray tun itta ɗum ɗon fof. Wona e sabu yaafagol goopi yooti ɗin. No tabitiri non e hadiisi selluɗo, ila suumaye heɓi suumaye, e ila juma heɓi juma, e salawatul khamsiji ɗin, ɗum ɗon fof muuɗum no yaafoo goopi ɗi tawata ɗin hinaa junubaaji mawɗi. Wa non kadi wona e sabu daɗugol ooti e denndaningal sattendeeji ɗin. Danda ooti e sattendeeji aduna, danda ooti e sattendeeji laakhira. Si ooti duumike e golle moƴƴe, Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo sattendeeji ɗin ka aduna, o ittana mo ɗi, sattendeeji ɗin ka laakhira, o ittanoya mo ɗi ton kañum kadi so duumike e gollugol ko moƴƴi kon. Ɗum waɗi ko ooti gollata ko moƴƴi kon, wallitoto ooti no daɗira. Haray ko a non kadi, karamokooɓe ɓen no holli wonde si ooti no duumaade e golle moƴƴe ɗen, ko wi'etee kon jokkondiral timmungal e huuwondiral timmungal wonay sabu ɗum ɗon wona ƴanngal tiiɗungal hakkunde makko e Allah. Si tawi ooti no jokki ko moƴƴi kon, o alaa taƴindirde, kanko e Allah ɓe welday. Si kanko e Allah subhanahu wa ta'ala on giggol makko ngol, kanko Allah arii e oo ɗoo jiyaaɗo, feere woo alaa, oo ɗoo ɗen jiyaaɗo o daɗay. Sabu na haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay tokkondiral ngal no hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, o wallitoto mo no tokkondiral ngal yaarira yeeso, hara joom muuɗum, ko ɗum wiyetee o duɗɗaaki. Si Allah subhanahu wa ta'ala wallii goɗɗo haa tawi Allah yiɗii mo. E hoore ɗum ɗon, jokkondiral ngal woni hakkunde maɓɓe. Feere wo alaa, Allah on wallay mo no lumbira. Fii hen ɗum, hara ko wiyetee taƴogol alaa hakkunde maɓɓe. Jokkondiral ngal no hakkunde maɓɓe. Ɓernde makko nden, kanko jiyaaɗo on, no tokkondiri e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓernde makko nden no yowitii e Allah, Allah no yiɗi mo, Allah no wallitaade mo. Ɓernde makko nden ko jokkondirta kon e Allah, jonnay ɓernde nden doole, jonnay liimaanu on doole, jonnay mo tabital, o heɓa no wakkilora kanko jiyaaɗo on, hara kanko e Allah ko wiyetee kon e taƴugol no faamirten non, taƴugol taƴondiral alaa hakkunde maɓɓe. Toujours hara kanko jiyaaɗo on, ɓernde makko nden no fewti e Allah, Allah subhanahu wa ta'ala no hebbini nde liimaanu, no hebbini nde tabital, no hebbini nde doole. Ko wa non kadi wonay sabu timmoode moƴƴere. Neɗɗanke on, ko hasii kon dewal ngal o duumii e muuɗum ngal, o timmay e maggal. Si tawi wonii ɗen ko wowtuɗo juulude, Allah wallay mo o timma ka sujuudu. Si tawi ko wowtuɗo hoorde, Allah walla mo o timma himo hoori. Si tawi ko wowtuɗo janngude Alqur'aana, Allah walla mo o timma e janngugol Alqur'aana. Si ko wowtuɗo sintirde wootinɗina Allah, Allah walla mo o timma e ngal ɗon dewal. Toujours ko neɗɗanke wuuri kon e muuɗum, Allah on wallay mo o timma e mum. Si woti timmi e nden ɗon moƴƴere, haray ko e nden ɗon kañum kadi o immintinoyte no tabitiri non e hadiiseeji selluɗe. Haray ko a non kadi Allah jaɓanay mo nganto. Si tawi woti no wakkilinoo no gollude no selli, so o nawni, Allah winndanay mo ko o gollaynoo fewndo o selli kon fof. Ko ɗum woni haray o jaɓanii mo nganto makko on. Hanki hari a daroto juulaa, kono hannde a jooɗoto woni. Ɓay ko anngal mbawdi waɗi haa jooɗiɗaa, Allah winndante njoddi wonɗo daraade. Hanki hari hiɗa hoorde, hiɗa gatte, kono hannde a sella, a heɓii nawnaare, Allah winndante baraaji ko hooraynoɗaa kon. Golle ɗe gollaynoɗaa ɗen fof, Allah subhanahu wa ta'ala, si a ronkitii, o jaɓante nganto ɗen golle ɗe gollaynoɗaa fof, kanko o winndane ɗe, wa si tawi wonii ɗen hiɗe timmi haa jooni hiɗa gollude. Neɗɗanke fof no tijjii ronkitugol. Kono ɓay hanki hari himo wakkilii himo gollude, fii o ronkitii hannde hatta Allah jonna mo ko o jonnaynoo mo kon fewndo o wakkilii himo gollude himo selli fof. Ɗum ɗon kadi ko moƴƴere mawnde nde Allah okkorta ooti. Si tawi wonii ɗen o heɓii ronkere, maa nawnaare ari, maa yaadu ari, ko o gollaynoo kon fewndo o selli e fewndo o jooɗii, ɗum ɗon fof muuɗum Allah winndanay mo ɗum, sabu jaɓugol nganto makko ngol. Ɗum fof ko hen ɗum ko dimɗe duumagol e golle moƴƴe, ko moƴƴere immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Karamokooɓe ɓen no holli kadi no woodi piiji ko tawata no wallitoo ooti fii no o duumora e golle moƴƴe. Ɗum kadi karamokooɓe ɓen no winndi ɗi buy, kono ƴettugol lasliiji ɗin tun, maa ɗum wi'en ɓurɗi himmude ɗin, no jeyaa e majji du'agol, toroo Allah. Tabiti wonde moƴƴuɓe ardiiɓe ɓen, tuma kala ɓe waɗi dewal, ɓe innayno Allah jaɓana. Allah jaɓana. No gasa Allah hawrindina on du'aa ɗon e jaɓeede. So hoori, Allah jaɓanan ko mi hoori. So juuli, Allah jaɓanan ko mi juuli. So itti sadaka, Allah jaɓanan ko mi itti ko sadaka. Allah fewna, Allah tabintina. Hay Nulaaɗo men on, o du'otono, "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi." Allah waylitoowo ɓerɗe, tabintin ɓernde am. Yani du'agol ngol ko dewal, haray ɗum ɗon no ɗaɓɓira jiyaaɗo du'agol yo Allah on tabintin mo e dewal ngal, yo Allah wonɗo yiilindirde ɓerɗe ɗen tabintin ɓernde makko nden e dewal, o du'o o hebbina on ɗon du'agol. Ɗum ɗon kañum kadi wallay mo fota fota e no duumora e golle makko ɗen. Ko wa non kadi yowagol e Allah, o fawo e Allah, o ƴetta piiji makko ɗin fof, o fawa e Allah subhanahu wa ta'ala, o yowo e makko, "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu." Mo fawike e Allah, o ƴetti fiiji makko ɗin fof, o boyli e Allah, o inni o acciri mo, kanko Allah o yeebataa kalifo. So yowike e Allah, Allah kañum kadi wallay mo no o duumora e golle moƴƴe makko ɗen. Ko wa non kadi no jeyaa e ko wallata ooti duumagol, hawringol. Maana hawringol on, wonaa yo ooti rondo donngal ngal o townata. Sa keebii ɗo wonde a waalay naafude, a townoyta, ɓay heƴataa e ɓanndu maa nun, ko bee nokku goo yuppito. Ko ɗum waɗi si a sennday, Waɗa donngal ngal townata, duumoɗa e maggal kadi. Sa fodii ɗo wonde an ko ya hooru tun. E hoore ko lunndiɗa sunna kon, a townata kadi donngal ngal. Ko ya waɗi yeru ko townata kon, ko ya fonndu donngal ngal townata ngal, naɓa ngal ɗon hara a duumoto e muɗum. Sa ƴetti ko a townata, a wata duumaade e muɗum. Ko ɗum waɗi si tawi moƴƴuɓe ardiiɓe ɓen, ɓe rentinay goɗɗo rondagol donngal ngal o townata. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam jaɓantano sahaabaaɓe ɓen rondagol donngal ngal townata. Eɓɓunooɗo waɗde sabu innugol jooni kañum imo mari cuucal, imo mari wakkilaare, imo etaade. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaɓata, o inna fonndu ko townata kon. Sa ƴetti ngal a townata, ngal hewtoyta ɓaawo ɓuttata. Donngal ngal hewtoyta, e hoore ɗum kadi ɓaawo ɓuttata. Ko ɗum waɗi ƴettu ngal hewtinoyta, hara toujours a jokkay ngal ɗon. Ko eɓɓuɗa waɗde o, yo taw hara a waɗay ko townata kon, fii ya duumo e muɗum. Amma sa waɗi tun ɗen e gidi gidiire hannde, janngo a waaliki. Ko ɗum ronkintinta ooti jooni. Ko ɗum waɗi si salafu saleh e tippude e hadiiseeji Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, nde ɓe sahaabaaɓe tato arno, mo bee maɓɓe yawi ko woni gollude kon, fewti hoore muɗum inni e ne Nulaaɗo on kañum no wakkilori ni e hoore ko tawata kon Allah subhanahu wa ta'ala no yaafii mo, no accani mo. Enen le en waawataa yahdude e makko si wonaa wakkiloɗen ɓuri ni. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nannoo ɗum, oya fodii wonde hooray ñaamata, oya fodii wonde jombata, oya fodii kañum kadi naafay ɗaanataako. Nulaaɗo Allah nodduno ɓe, o darni ɓe ɗon kisan, o innita gooto e maɓɓe waɗi ɗum haray googo on lunndike sunna makko on, e hoore ɗum kadi ɓe townata. Fii hen ɗum hollugol wooti ko yo yaaru doy ka diina, o ƴetta ngal o townata ngal. Ɗum ɗon kadi si o ƴetti ngal o townata, wallay mo no o duumora e golle ko woni waɗde kon. Har na yahugol seeɗa tun ronkita. Neɗɗanke no heewi ko ronkitata, kono si mo ƴetti ngal o townata, o waaway naɓude toujours hara o yaaday e muɗum. Ñande woni ko sumin wawɗa janngude, maa ko hizbu gooto wawɗa janngude, maa ɗum iɗa waawi janngude juzu gooto. Ɗum ɗon no ɓuri nde haɓɓitotoɗa hannde a janngay nde nde fof, janngo wona ɗo yontere balɗe ɗiɗi iɗa waawi, a gaynata. Hannde si tawi ko darɗe tati wawɗa juulde, maa darɗe nayi, maa darɗe jeego, hara ñande o a waɗay ɗe, no ɓuri ko innata hannde ɗa juulde jemma on fof, janngo waaloɗa ronkita, nawna, hara a waawata. Hannde ko wawɗa hoorde ko balɗe tati e lewru ndun, maa iɗa waawi hoorde juma be, iɗa waawi hoorde tenen be e alkamisa, ɗum ɗon hiɗa waawi rondaade. Kono so a inni lewru be a hoora e balɗe 25, maa balɗe 18, jeenayi, a waawoyta, ƴettu ngal townata ngal, fii ya duumo e mum. Ko duumotoɗa e muɗum kon, haray no mari batte moolanaaɗo, no mari ko nafa moolanaaɗo. Bon, no jeyaa e ko wallata oti kadi e duumo, o duumo e golle moƴƴe, annditugol mayre nden. Si neɗɗanke no anndi o wuuri, kono ko maaya jooni, o waaloto ɗo o ɗaano bimbi o anndaa so o finay. O yalta e bimbi o anndaa so o hewta e ko fure hewtata. Si mo annditi ɗum, o wakkiloto, o duumo e golle moƴƴe ko woni e mum kon, o annditata mayde kon wallitoto mo no o duumora e golle moƴƴe kañum kadi. Ko a non kadi o jooɗoda e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen, si mo jooɗodude e maɓɓe, wurnitay liimaanu makko. Ɓeyda mo wakkilde, ɓeyda mo hulɓinde Allah, ɓeyda mo fewtinde e Allah, ɓeydan tokkondiral hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala. O yowa ɓernde makko nden e Allah, ko waɗi toujours ka ɓe jooɗodi ɗon, ko moƴƴere ɓe rerɗinta mo, ɓe rentina mo e bone. Ko ɗum waɗi jooɗodugol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ko ko wallata ooti no o duumora e golleeji moƴƴi. Si wonaa ɗum, so o jooɗodi e yimɓe ɓe moƴƴaa ɓen, no waawi wasi ƴulɓere si waɗaama e ndoondi, ko neeɓi on ñifay jooni. Ko no waɗi, ɓee ɗoo ko wakkilayɓe ooti tun e waɗugol ko boni, maa ɗum aamina mo waɗugol ko moƴƴi. Jooɗodugol e moƴƴuɓe ɓen wallitoto ooti e duumagol e golleeji moƴƴi ɗin. Ɗum waɗi neɗɗanke o suɓa ɓe wonda, o suɓa ɓe o huwondira, o suɓa ɓe o welda, o suɓa ɓe o jooɗoda. Ko a non kadi hebbingol jantagol innde Allah, ɗum ɗon kadi wallitoto ooti no duumora e golle moƴƴe, hara o derfaali, hara toujours himo jantaade innde Allah. Innde Allah ko joli kon e janngugol Alqur'aana, juulugol e Nulaaɗo Allah, e jantagol innde Allah ko joli kon e defte selluɗe ɗen. Ko a non kadi no jeyaa e ko wallata ooti. Ay, jooni karamokooɓe ɓen no holli dimɗe Duumagol e golle moƴƴe, ko hen ɗum e moƴƴere, duumagol e golle moƴƴe wallata ooti. Si ooti no gollude golle, o duumo e majje. Ko hen ɗum non ɗum ɗon addanta mo e dinɗe moƴƴe. Ɓe holli wonde si ooti duumike e golle moƴƴe ɗen, hay si tawi ɗe ɗuuɗa, hay si tawi woni ɗen hiɗe barkiɗi e faamu makko on kanko ma ɗum e ndaarande makko nden, kono si tawi woni ko ko moƴƴi o duumike e mum, Allah wallay mo, ɗum ɗo wona sabu naatugol makko aljanna. Kono tabitiri noon, en fof eɗen anndi o hadiise mo Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yewti hakkunde makko e Bilal ibn Abi Rabah radiyallahu anhu, e hoore ko wakkili kon ka nder diina fuu, e ko tinni kon e jihaadiiji, e ko letta e fii laawol diina Allah, e ko yiɗi Nulaaɗo makko on. Nulaaɗo ñande goo maakuno yi'iimo, yi'i kañum Nulaaɗo no naati aljanna, ɓe yeƴƴiti ɓaawo maɓɓe, ɓe nani hito teppe Bilal ɗen ɓaawo. Nulaaɗo lanndi ko hen ɗum o jokki e golle, ko tawata Allah welaama haa tawi kanko e Nulaaɗo on ɓe settodoyay ka aljanna. E hoore ko tawata kon Bilal golli fuu, Bilal maaki e neeɓi tigi on, miɗo mari golle ɗe mi woni duumaade e muɗum, mi alaa accitude ɗe. Ko hennu woni ɗum? Miɗo yiɗi wonugol toujours miɗo wondi e laaɓal, e hoore ɗum kadi tuma kala mi wondi e laaɓal, mi tottay hakke e laaɓal ngal, mi juula darɗe ɗiɗi. Miɗo waɗde ɗum, miɗo duumi e mum kadi, mi alaa taƴude few. Sabu ko o duumi kon e ɗen golle ɗon, fii kala hiɗe konta barkiɗuɗe e yeeso golleeji makko njani ɗin, kono ko o duumi e ɗum ɗon kon o alaa taƴindirde, woni sabu naatugol makko aljanna. Ɗum ɗon ko holli wonde so a duumike e golle moƴƴe, hay so tawi ɗe ɗuuɗaa, wonay sabu naatugol ooti aljanna, ko hasii kon ooti timminirte e ɗen golle moƴƴe. Haray kan no jeyaa e dimɗe duumagol ngol e golle moƴƴe, wonay sabu giggol Allah. Si neɗɗanke no duumi e golle moƴƴe, Allah yiɗay mo. No ardi noon e hadiisi selluɗo wonɗo ka Sahihayn, Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama no maaki wonde Allah daali o jiyaaɗo hay e gooto ɓattoraali mo foti e waɗugol ko o farli kon. Kanko jiyaaɗo on, o waɗa ko Allah farli e makko kon tan. So o waɗi noon kon ko Allah farli e makko, o gayni, o ɓattora Allah waɗugol naafiila, o duumo e muuɗum. Ko Allah daali kon, "La yazalul abdi yataqarrabu ilayya." Seerata jiyaaɗo am no ɓattorammi, ko holli wonde a himo duumaade e muuɗum, himo waɗde. Ko golle moƴƴe ɗe woni waɗde, himo duumi e majje, o alaa taƴindirde ɗe. Ɗum ɗo woni sabu yiɗugol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yiɗa mo sabu ɗum. Ko ɗum waɗi si o daali, "Hatta uhibbahu," haa mi yiɗa mo. Si woni noon mi yiɗii mo, hannde kadi mi wallay mo. Tere makko ɗen fof arnaniiɗe ɗen waɗugol ko boni fof mi reenay ɗe, hara ɗe fawñataako e ko boni kon. Ɗum ɗon ko ƴettetee e ɗum ɗon, ko wonde so a duumike e golle moƴƴe, Allah yiɗete. Golle moƴƴe ɗen, so a duumike e majje, wonay sabu giggol Allah subhanahu wa ta'ala wonande oɗo jiyaaɗo. No jeyaa e sababuuji ko wallata ooti o heɓa dimɗe moƴƴe e ko duumotoo kon e golle moƴƴe ɗen, wonay sabu yaafagol dendaningal goopi makko ɗin. Kono Allah daaliri noon, "Aqimi salata li duluki shams," ñimnu julde. Yani ko ñimnugol julde nden wona wowlede fii mum, wona tottugol nde tun, ko tawa o ti ñimnay nde. So ñimnii nde, ka sakkitorum, o daaloyi, "Innal hasanati yuzhibna sayyi'at." So ñimnii julde nden tun, ɗii ɗoo moƴƴereeji ɗi woni waɗde, ila e salawatul khamsi, heɓi e juulugol naafilaaji moƴƴi, heɓi e hoorugol suumaye e suumaye, heɓi e juma, ila e juma, heɓi e juma. Ɗum ɗoo fof maadaama himo duumi e muuɗum, ɗuuɗugol ɗii moƴƴereeji yoolay goopi bonɗi ɗi woti woni waɗde, ɗi tawata wonaa junubaaji mawɗi. Moƴƴereeji ɗi o watta ɗin yoolay boneeji ɗi woni waɗde, ɗi tawata ɗin hinaa mawɗi. Mawɗi ɗin noon yoolike o tuma o acciti ɗi few. O waɗi sartiiji tuubuɓe on o acciti. Kono haray no toon junubaaji buy, ɗi tawata no tikkina Allah, kono ɓay moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗi, waame moƴƴere nden aray tun yoola ɗii ɗoo boneeji. Ɗum waɗi duumagol e golle moƴƴe no wona sabu yoolugol boneeji ko woni waɗde kon fof. Ila hakkunde suumaye e suumaye, juma e juma, e moƴƴereeji salawaatul khamsi ko woni waɗde kon tun, ɓay tun o waame ɗo no tiiɗi, haray yoola bone on. Kono noon sarti on, ko so tawi o duumoto e muuɗum, ɗum woni dimɗe duumagol e ko moƴƴi kon, o tawa hara wallay mo haa goopi makko buy yahora e nder muuɗum. Ko wa noon kadi duumagol e waɗugol ko moƴƴi ngol wonay sabu daɗugol ooti e sattiindiiji. Si tawi neɗɗanke no waɗde ko moƴƴi kon, caɗeele ɗen buy si arii, Allah subhanahu wa ta'ala reenay mo e muuɗum, o danda mo ɗin ɗon sattiindiiji wonɗi e hoore makko ka aduna, e wonoyayɗi e makko kañum kadi ka laakira, ka sattiindiiji Allah on danday mo ɗi. Si o duumike ko moƴƴi kon tun, Allah danday mo sattiindiiji ɗin. Ko wa noon kadi wonay sabu jokkondirgol ɓernde makko nden e Allah. Hara toujours ɓernde makko nden no yowitii e Allah. Ɓernde makko nden no jantaade innde Allah e nde hecciɗi, liimaanu mayre on dolnay jooni, nde yiɗa Allah, nde tokkondira e makko, nde yowitoo e makko. Si ɓernde jiyaaɗo yowitike e Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗon ɗen wonay sabu duumagol makko e moƴƴere nden, ɗum ɗon addanay mo dimɗe heɓugol liimaanu dolnuɗo, heɓa annoora tiiɗuɗo, heɓa tabital e nder diina kan. Yani duumagol e golle moƴƴe ɗen addanay mo heɓugol doole ka ɓernde makko, liimaanu on huɓɓa fota fota. Ɗum ɗon kadi si heɓike, feere wo alaa ɓernde nden wona e wuurunde, nde wona tokkondirnde e Allah subhanahu wa ta'ala, nde ñawataa, nde maayataa. Wa noon kadi duumagol e golle moƴƴe no addana ooti dimɗe heɓugol battane moƴƴe. Sabu na kala moƴƴere nde ooti duumii e muuɗum, feere wo alaa, so wowtii nde, tere makko ɗen wowtii nde, ɓernde makko nden yowitike e muuɗum, Allah on newnanay mo no o timmira timmoode makko nden ara e ɗen ɗon golle. Ko juulugol, mayde nden taway mo e julde, hoorugol, mayde nden taway mo e korka, waɗugol moƴƴere, mayde nden taway mo e muuɗum. Ko hasii kon, si tawi ooti no duumii e golle moƴƴe, o heɓay battane moƴƴe, o heɓay timmoode moƴƴere, ɓay o ƴettitete e muuɗum. Ko wa noon kadi no jeyaa e dimɗe duumagol e golle moƴƴe, Allah on jaɓanay mo ngantu. Kanko jiyaaɗo on, si tawi wonii ɗen himo selli, himo wakkili, ñande o nawni wo tawa o ronkii, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanay mo ngantu makko on, o winndana mo ko o waɗaynoo kon fewndo tawi mo selli. So o nawnii, o winndante ko o waɗaynoo kon fewndo o selli. Si tawi o yahii, o winndante ko o waɗaynoo kon fewndo o jooɗii. Si tawi o lo'ii, o winndante ko o waɗaynoo kon fewndo o softi. Ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e moƴƴere duumagol e golle moƴƴe fewndo waawi, mbela joo ñande ooti waawataa, Allah on winndanay mo golle ko o waɗaynoo kon fow, kono ɗum tabitiri noon e hadiisiije selluɗe. Haray no jeyaa noon e ko wallitotoo ooti fii duumagol e golle moƴƴe, hebbingol du'a. Neɗɗanke o du'oto, o toroo Allah. So o ittii sadaka, o inna Allah jaɓana. So o juulii, o inna Allah jaɓana. So o hoorii, o inna Allah jaɓana. So o jokkii enɗam, o inna Allah jaɓana. So o waɗii moƴƴere fof, o inna yo Allah jaɓan mo. Ko o du'otoo ɗon kon, ɗum kadi ko dewal, wonay sabu Allah hawrindina ko o du'otoo kon e jaɓaneede mo golle makko ɗen. Ɗum ɗon kadi, so torike Allah, o tabintin mo kañum kadi e moƴƴere nden, Allah on jaɓanay mo, o heɓa no o duumoray mo. O wi'a si Nulaaɗo on sallallahu alaihi wa sallama no hebbinaynoo du'agol, "Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi." Allah tabintina. Wooti du'otoo kon yo Allah tabintin mo, ɗum ɗon kañum kadi no walla mo e duumagol e golle moƴƴe, haa o heɓa dimɗe golle moƴƴe ɗen. Sabu na golle moƴƴe ɗen heɓii dimɗe wo, si tawi wonii ɗen ooti duumike e muuɗum. Ko wa noon kadi no jeyaa e ko wallitotoo mo no o duumora e golle moƴƴe, yowagol e Allah. Jiyaaɗo toujours ko taw haray mo yowii e Allah, mo ƴetti ɓernde makko nden yowii e Allah, fii yo Allah on wallu mo, yo Allah on danndu mo, yo Allah on reenu mo, yo Allah on hawrindin mo. "Man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu." Si tawi wonii ɗen a yowike e Allah, Allah on yonante fii wallugol ma no duumora e golle moƴƴere. Ko wa noon kadi no jeyaa e ko wallata ooti no duumora e moƴƴere nden haa o heɓa dimɗe mayre on, hakindingol. Ko en ɗum woni ɗum ko fondugol ngal ooti townata. Yani donngal ngal ooti townata ngal, hara ko ngal ooti ƴetti. Kala ko annduɗaa a waaway yaadude e mum, heƴay e ɓanndu maa ndu, heƴay e wakkilaare maa nden, fonndu yeru ɗum ɗon fii no duumoraa e mum. Kala golle ko gollataa, ƴettu ko townataa kon, ditii fii yaa waawu duumaade e mum. Ammaa so a ƴettii ko a townataa, ko balɗe ɗiɗi haray a liɓi. Si ko korka ƴettuɗaa ko a townataa, a waawataa duumaade. Si ko jantagol innde Allah ƴettuɗaa ko a townataa, a waawataa duumaade. Si ko julde ƴettuɗaa nde a townataa, a waawataa duumaade. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama hari jaɓantaa gooto e sahaabaaɓe makko ɓen fonndugol ngol donngal ngal o townataa. Ko ɗum waɗi si hadiise selluɗo tabituɗo mo tawata eno dallinoree toujours e ƴettugol donngal ngal ooti townata, wota ooti sori ndoyo. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, nde sahaabaaɓe ɓen arnoo koɗii mo, ɓe tato ɓe ari ɓe koɗii mo, ɓe yawi ko ɓe woni gollude kon yeeso golle makko ɗen, e hoore kanko e maɓɓe wonaa ɓe gootum. Kanko ko o yaafaaɗo, ko o reenaaɗo. Kamɓe non wonaa ɓe reenaaɓe. Ɓe yawi non ko ɓe gollata kon, goɗɗo e maɓɓe inni kañum juulay tun hannde kadi ɗaanataako. Goɗɗo e maɓɓe inni luttay hoorude tun hara ñaamataa. Goɗɗo e maɓɓe inni he wurii alaa jombude haa ko sonja ɗum, ooti ronka no rewira Allah. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓay humpitike ɓe wowlii ɗum. O noddii ɓe, o lannditike ɓe, mo ɓe wowlii ko wowli kon. Nulaaɗo Allah maaki, hey, ko min ɓuri on onon ɗoo fof hulde Allah, ko min kadi ɓuri on anndude Allah. Kono min, ko ko wiiɗon ɗoo fof mi waɗata. Mi juulay, mi ɗaanoo, mi fowtoo. Mi hoora, mi ñaama. Miɗo jombi rewɓe. Jooni non si onon on inni on accitay sunna an on min, jokkon goɗɗum goo, haray on yanngitoto tun woni. Ɗum ɗon ko en ɗum holli yo ooti fonndu ko townata, digii yo waaw duumaade e mum, haa o heɓa dimɗe golle makko moƴƴe ɗen. Ko a non kadi no jeyaa e ko wallata ooti heɓugol duumagol e golle moƴƴe, annditugol mayde. Si mo anndi wonde o wuurii o maayay, o hakkindinto e ko boni kon, o heɓa no o waɗira ko moƴƴi. O yaltii bimbi, o anndaa so o hewtitay mo wuuri. O waalike, o anndaa so o finiday e wonki. Ko woni yanngaade fii mum fof, o anndaa ko wonoyta battane muuɗum. Mayde nden taƴay ɗum ɗon fof, lutta ko o golli kon. Ɗum non kadi, si mo annditude ɗum, o heɓay feere no o duumora e golle moƴƴe, hara o taƴataa. Ko a non kadi no jeyaa e ko wallata ooti jooɗodugol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Si ooti no suɓi ɓe o wonda, no suɓi ɓe o setoda, no suɓi ɓe o gollida. Feere o alaa, si tawi ko moƴƴuɓe ɓen o wondi e mum, ɓe ɓeyday mo wakkilde duumagol e ko moƴƴi kon, ɓe ɓeyda mo wakkilde tertagol ko boni kon. Ko ɗum waɗi si jooɗodugol e moƴƴuɓe ɓen ko jeyaaɗum e ko wallata ooti wurnugol liimaanu makko on, wurna diina makko kan, tabintina fondo makko on. Jooɗodugol e moƴƴuɓe ɓen ko jeyaaɗum e ko duuminta ooti e golle moƴƴe. Ooti follo mbatuuji bonɓe ɓen, hara ko wakkilayɓe mo tun fii Allah, o wondata e mum, o jooɗoda e mum, ɗum wallay mo no o duumora e golle moƴƴe ɗen, haa o heɓa dimɗe wonaaɗe ɗaɓɓeede ɗen e mum. Ko non kadi no jeyaa e ɗati wallayɗi ooti fii no o duumora e golle moƴƴe, hebbingol jantagol innde Allah. Si ooti ɗuɗɗinii jantagol innde Allah haa o wowti, o duumike e muuɗum, ɗum ɗon wonay sabu yo heɓu dimɗe ɗen, ɓay so o duumike e mum tun, o heɓay dimɗe ɗen. Ɗum ɗon non, so o duumike e jantagol innde Allah, o ɗuɗɗinii, Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo ɗum ɗon tabita. Ko a non kadi no jeyaa e ko wallata ooti no duumora e golle moƴƴe, woɗɗitagol e bonnayɗi ɓernde ɗin. Yani no woodi ton ñabbeeli, ɗi tawata karamokooɓe moftii hiɗi ɗuuɗi, ɗi tawata bonnay ɓernde ooti nden, yirbina liimaanu wonɗo nder ton on. Ɗin ñabbeeli hiɗi ɗuuɗi, karamokooɓe ɓen no winndi ɗi, ko ɓuri hulɓinaade e majji, ko ngañanaandi e nguddan e konnaagu e mawnintinaare e sifa ɗin alhaaliiji ɗi tawata no ñawina ɓernde ooti nden. Kono si tawi ooti woɗɗitike ɗin, feere o alaa o duumoto e golle moƴƴe, o heɓa dimɗe wonaaɗe ɗaɓɓeede ɗen. Ko a non kañum kadi o hebbina tuubuubuyee, hara ko tuubuubuyee laaɓuɗo o wondi e mum. Ko wiyetee tuubuubuyee laaɓuɗo non, ko ɗoofagol e bone on, nimsa hara yiltitaaki e muuɗum few, aana yeru ko waɗunoo kon, hara naa fii wattitugol sifa muuɗum. So si ooti waɗii ɗum ɗo, haray o waɗii ɗati moƴƴi wallitotooɗi ooti e duumagol ngol e golle moƴƴe. Haray eɗen waawi daraade ɗon fii ka wasaa'ilu. Hara men jooni ko heddii ɗon kon e lannditagol ko Allah. Naam, jooni ustaas en darto ɗo ka darto. Kontinen e lannditagol ngol, inchallah. Aywa, inchallah, haray jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, sabara yalla ala. E haray on weltanaama. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko Umaru wala banun. Q&A session has started. Waɗa joddi muɗum ɗin aljanna. E lanndo seeɗa jetta kon e nandere e ɗon ko fanɗi moƴƴa. Haray adi en udditande ɗo jama on tan, inchallah, haray ɗon heynondiri ga Cheikh Bachir Bruxelles, haray en udditanayɓe ɗo, awnaaki haray ɓe mari konnguɗi seeɗa ko ɓe wattata nder ga. Haray adi en ɓe udditde lanndo ɗo, inchallah. On Cheikh Bachir, assalamu aleykum. Assalamu wa rahmatullah. Awa, Ustaz, haray mi watti ma ko Ustaz, inchallah. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina wa habibina wa shafiina wa qurrati a'yunina Muhammadin alayhi afdalu salat wa azka taslim. Haray ko adii kon, assalamu aleykum, ustaz en, juurike on, lanndike so tawi woni ɓeynguureeji men ɗin toon fof no e jam. Haray en weltani ko yo Allah subhanahu wa taala waɗ ɗum ɗo ka mandaka mo moƴƴo, yo Allah subhanahu wa taala waɗ men fof kadi ani jaɓi. Yo Allah subhanahu wa taala tabintin en fof e golle moƴƴe ɓaawo oɗo suumaye, o waɗa hara oɗo suumaye woni sabu hafraneede en bakkaatu, rinɗine daaɗe men ɗe e yiite. Haray ko tigi alaa ko watta ɗon si wonaa weltani ko, weltani kadi équipe Laawol Kisal on, hara gor fii ɗii ɗoo golleeji, eɗen tori Allah subhanahu wa taala yoɓ ɓe kamɓe kadi ko ɓuri moƴƴude e njoddi. E ɗo on tigi alaa ko ɓe kesi wonaa ni ɓe weltani ko, yo Allah subhanahu wa taala weltana en fof yo Allah. Jaaraama, jazakumullahu khairan. Aywa, amin. Amin, ustaz, jazakumullahu khairan. Haray, ustaz, haray on weltanto ɓe, ɓe dari moƴƴa e ɓanngingol kaa ɗo diina Allah. E ndii ɗo, e ndee ɗo nokkuure ko ɓe wontiri ɗon sengo Belgique, ko wonaa ɗum ɗo e ndii ɗo leydi Europe, haray ɓe jarnaa, ɓe weltanaa fota fota. Yo Allah, yo Allah reenu karamokooɓe ɓen fof, o hiwa ɓe o ayna. Naam, ustaz, adi mi uddittude e lanndal ngal ɗo, haray ko lanndal mi mani ɗo, haray ko yowondiri e ko fewndi kon fewndo ɗo, haray wano hella Europe ga, haray ɓe udditi juulirɗe ɗen e nokkeeli goo, haray noon, e sabu juulirɗe ɗen ga haray goɗɗe goo no faaɗi, haray e woodi holluɓe, haray fii juulugol juma on waɗa e laabi ɗiɗi, haray groupe goo juula, ɓen ɗon ɓe yalta, woɓɓe goo kadi ara juula. Haray ko ɗum ɗon woni lanndal ngal, e yalli ɗum ɗon haray no sella, e si ɗum ɗon sella haray ko honno haani e warreede, inchallah. Haray karamokooɓe l'islam ɓen no maaki, kullama daqa al amru tasa. Ka faaɗi wo, be islam on kan yaajina. Ko waɗi diina l'islam kan, ko diina mahiika e yaajeende, ka mahaaki e ƴitteende. Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah sabu yurmeende makko nden, o waɗanaali en ƴitteende e diina kan, ko ɗum waɗi si o waɗani en newayeeji buy. Si tawi faaɗi, ko yo yaajin. Jooni si tawi juulirde nden no ƴettaynoo yimɓe 100, kono jooni ko yimɓe 50 nde gasta ƴettude, ko yimɓe 50 ɓe nde gasata ƴettude, ko bee yaajinee no ɓen 50 juulira. Si ɓen ɗon pottike, woɓɓe kadi ara juula. Haray ella alaa e muuɗum, maadaama haray ɓe wondi e imaamu waawayɗo ɓe waɗande ɗum, ko nganto ngon waɗi ɗum. Jooni no waawa sellude ka o groupe ɗo ara juula, ɓe waɗa khutba hayfuɗo. Ɓe juula ɓay nokkuure nden no faaɗi, woɓɓe kadi ara waɗa khutba, ɓe juula ɓay nokkuure nden no faaɗi, si tawi ɓe gasataa juulude ɓe fuu. Si tawi wonii ɗen laawol no woodi, no ɓe heɓira almaami gooto, hara ko on julni ɓe kamɓe on groupe ɗon, haray ko ɗum ɗon woni ko moƴƴi kon, ko ɗum ɗon haani waɗde. Kono si tawi laawol wo alaa, bee ɓe juula groupe ɗiɗi, haray Islaamu on no newnani ɓe ɗum ɗon, digii fii yo ɓe fof ɓe waawa juulude e hoore neweende. Haray ko ɗum wiyetee ruksa. Ruksa on alaa sansude ko woni kon. Sansaaki wonde juma, ko almaami gooto woni juulnude, o khutba kadi. Khutba on ko e nder juma on jeyaa. Si juulataake, juma sellataa e ɓaawo khutba. Imaamu bee hara no woodi wawɗo khutbande ɓe, khutba ɓe juula. Si tawi woni imaamu heɓaaki khutbayɗo ɓe juula, haray ko fanaa ɓe juulata, ɓe waawataa juulude juma. Jooni non e nder on jamaa ɗon ɗen, si tawi no waawi wonude ka ɓeeɗaa ɗen ara heɗoo khutba on juula, woɓɓe goo kadi ara heɗoo khutba on juula, si tawi woni ɗen feƴƴataa e waqtu on, haray ɓe newnanaa ɗum ɗon e hoore sariya on, ko lutti ko juma on ko gooto, juulirde nden kañum kadi hara ko eɓɓanaande fii juma. Si naa ɗum, ɓe heɓaali juma ɓen, ɓen ɗon juula fanaa. Kono ɓay ɓe fof haray ɓe faalaa heɓude e wawɓe kadi waɗde no woodi, haray ɓe newnanaa ruksa on haa tuma o nambara ɗo iwi o arta kañum kadi ka wonnoo ɗo. Jooni e misal, ɗen anndi salligi ko ɗum woni ko farlaa kon, ko ɗum woni sariya on, ko ɗum fof farla. Kono wonande marɗo nganto, taamamuyee on no lombaade ɗon haa ɗum ɗon feƴƴa. Haa o waqtu ɗo ɗen kadi ko ɗum ɗon fewndi, no lomborde ni haa o ɗo waqtu feƴƴa, arta e ko wonnoo. Naam. Haray ko non, ko o groupe ɗo ɗen no waawi juulude, ɓeeɗa kadi ara juula e hoore sabu yowagol e hoore ruksa on. Si wonaa ɗum kan, juma ko waqtu imaamu gooto fetoore e nder juulirde o juulirde. Naam, assalamu alaikum, Sadio. Wa alaikum salam. On hiire jam, alaa toon? Alhamdulillah. Ah, ɓe ngure nde fof ɓe jam toon? Yettude Allah. Ah, Allah ɓeyda en jamjude. On weltanaama, yo Allah subhanahu wa taala on baraji ɗum. Amina. On weltanaama foto foto. Min mbelto Abdallah ɓe yalta nder sali. Naam, aray mi udditana ɓe ɗo kene ɗo yo ɓe artude ɗo. Haray ɓe maketeeɓe ɗo Mouhammad Siré Diallo, assalamu aleykum. Maketeeɓe Mouhammad Siré Diallo, assalamu aleykum. Eyi. Ɗon e jam? Jam to, alhamdulillah. Sa ene jokki. Naam. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko landal ka Ustaz Abdallah ne landiɗa. Naam. Mi arta ɗon, mi landito ɗon, ene landitade ɗon wano, hara wana wano o nawnawin ko woni jindude ni, hara na nawna, hara ko juulirde nden tun faaɗi. Si tawi woni hara juulugol juma on no waawa dagaade laabiiji ɗiɗi. Si tawi hara juulirde nden tun faaɗi, hara wana wano o ella ɗo. Si tawi na o ella ɗo gasata. Si tawi na o ella ɗo. Ko si tawi woni ɗen nde juulirde ɗo ɗen faaɗani ɓee ɗo, ko ɓe yaho e wonde goo, ɓayre na juulirde wootere woodi. Naam. Amma si tawi ella no woodi. Ah, hay ko ɗo no lan. Ɓay haray ella no woodi. Naam. Ko sabu on ella ɗon waɗiri ɗum ɗa. Naam. Amma si ella ala, haray ɓay ella ala, naam, haray ala wonde. Yani juulirde wootere, naam, juulitaake jumaaji ɗi nokku ngootu. Si ko waqtu wano fana ma alansara e ko nandi e muɗum, o groupe ɗo no waawi juulde, woɓɓe goo kadi arta juula. Kono juma on ko be imaamu gooto. Amma noon si nganto no woodi sabu ɗum ɗo no waawa wonde, ɓeeɗa juula, ɓeeɗa kadi ara sabu on nganto nde nawnaare ɗo. Ɓayre no ɗuyti yimɓe ɓen, no woni sabu faaɗugol pilaasiiji ɗi. Amma si ko lutti kon, ɗum ɗon haray, ɗuma on no waawi ɓiƴondireede, no waawi tokkondiral, no waawi juutude haa to imaamu on wona gooto si tawi ɓe nantondiri. Naam, ay meɗen juulde ɗo e musidɓe meɗen ɓe Bangladesh, ɓe sakko jumaare kamɓe ko jumaaje ɗiɗi, ɓe juula e laabiiji ɗiɗi. Ɗum waɗi landete on ɗum ɗon. Hay tawi na fewndo o sa'i. Ɓen noon ko ɓuri kon e ɓen noon haray ko mazhabul ahnafi ɓe yaajini fota e ɗin coɓɓuli. Naam. Naam, amma enen mazhabu Maliki on e ko nandi e mum haray no waɗi honno wiyetee, sartiiji tiiɗuɗi ɗi tawata wonaa yo fijire nii tun. Yani ɗin ɗi na yo woti nii wona ko yuppitoyi tun cenɗe ɗen fof no woti faaliraawo. Ko si nganto no woodi waɗee, si nganto alaa, alaa ka waɗee. Yani nganto sari'a jaɓeteeɗo kadi. Hara ko nganto mo sari'a jaɓi. Naam. Naam. Nganto on noon sino dari, nganto on sino dari, haray on ɗon ko qaida mo tawata sariya on no a jaɓi. Naam, ɗo mi tan ɗo goɗɗo mi nela ɗo lanndal, addangal ɗon to mi taho. Sabu on haray ko woɓɓe woni ko lanndi ɗo lanndal wondema haray wo ko ɗum ñaawoore sonnaajo hara ko moodi makko no jombi ɓe ɗiɗo. E hara noon moodi makko no e leydi Afrique, hara naa nokku ngootol ɓe woni kono hara si naa Europe ga moodi makko woni hara ko Afrique. Naam. E toon kono hara moodi makko no wondi e debbo gooto ko woni toon. Haray kanko noon himo accaaka no wona Lagine ni, kono ɓay haray e biro moodi makko en no ɗon e singira e moodi makko goo. E kan kadi wo haray mo mari ɓiɓɓe tato, wo moodi makko en haray kanko o ɓeyni ko kanko wata kadi dankaade galle ɗen. E jooni noon wo o ronki jooɗagol ngol o sortike hoore makko. Wo kono ko ben makko, ɓe inni koye ɓe jonnitike noon, gorko on inni alaa jonnitude mo. Par ce que kanko wonta ɗon danko galle ɗen. Jooni noon ɓe inni koye ɓe jonnitike ɗen, wo kono ko ben makko ƴettuno, kanko e teŋe ɗen fof okki moodi makko. Wo jooni noon ɓay haray ko ben makko ittuno teŋe ɗen, okki ɗum e moodi makko. E haani tawi hara ɓe jonnite teŋe ɗen kadi. Naam. A ɗattaama ni. Faamike. Haray sonjaaji moolanaaɗi no e ɗii yaaduuji e accugol ɓeynguureeji ɗi. Haray ko yimɓe wonɓe yaade ɓen yo hulu Alla fota e accugol rewɓe ɓen hawkira ɓe ni. Alla ko daali kon, "Fatazaruha kal mu'allaqa", hawkira ooti ni, ta ara wippitataako arugol wonda e makko, totta hakkeeji makko ɗin. Ɗum ɗon no wondude e lorra. Si tawi noon debbo on no muññi, no yarli, haray mo yaafi. Ko ɗum waɗi hakke joom muɗum ko kañum jeyi. So yaafike hakke makko on, Alla haray no yaafi. Jooni noon ila ka debbo on inni wata yaafaade hannde kadi, haray ko imma gorko on ara, ma ɗum o accita. Jooni noon, si tawi woni yani accitugol, ɓay himo anndi kanko gorko on, ko kanko tigi lorri oo ɗoo debbo, haa woni sabu debbo on torti e hoore mum, o taw innu ɗon kadi o accitataa si wonaa teŋe. Taw wi o accitataa si wonaa teŋe. Ko ɓen Alla daali, "Wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna." Ko sifa ɓen Alla daali, "Wala ta'duluhunna litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna." Wota on lorru ɓe, yangon ɓe, tampinon ɓe, sattinanon ɓe, digi fii no hettiron teŋe on. Ɗee ɗoo ɗen haray ɗum ɗon dagaaki e hakke maɓɓe, lorrugol mo saloo accitude mo e hille alaa mo tottande teŋe on, e alaa mo tottande haqqeeji makko ɗin wondi ganngal. Si tawi o lorrike, o tortike hoore makko, accitu mo. Wota lorru mo ɗon kadi, ɓiƴaa mo haa digi fii yaa hettu teŋe makko. Haray ɗum ɗon daganaaki gorko on waɗugol. Debbo on lorrike, o tortike hoore makko. Ko imma haray ɗa waawi artirde hakke makko on jonnitaa mo, so a waawataa artirde hakke on, accitu mo kan digi fii yo goɗɗo goo jonngu mo, jonnita mo hakke makko on. Haray dagataako ka waɗaa ɗum. Amma si tawi gorko on sattini, o inni o accitataa fanni debbo on jonnitaali teŋe on. Haray ko debbo on jonnito teŋe on, o ɓooroo e makko, heɓa no ɓe waynondirira, ɓay hakke accitugol ngol ko e juuɗe makko woni, kanko gorko on. Fii noon ko baaba jiyo on ƴettunoo teŋe on okki gorko on, ɗum ɗon ɗen hollaa o ronkay mo jonnitude. Ko waɗi ko gorko on okkaa jonni debbo. Debbo on ko hakke makko, kanko gorko on yo ittu teŋe o jonna debbo on. Si tawii noon baaba debbo on ƴettii on teŋe okki gorko on, on ƴettii jonni debbo on, haray haa jooni ko kanko gorko on teŋi. Kanko kon, ko o okkaa kon o okka. Naam. Kono haray du'aa ka hewtude ton fuu. Naam. On njaaraama. Ko baraaji ɗe. Amiin. Naam, Hajja, jooni haray ɗo waawi kontinangol en ɗon. So yara on jogaaki lande goo ton haray, mbaɗa anndi Seyd Issa ko hoteeɓe ko woɗɗi seeɗa. Haray uddana ɓee ɗoo ɗen fii yo maytiiɓe ɓe yaafo. Naam. Naam. Haray ɓe maaketeeɓe ɗo. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama de. Alaa. Nan toon naɗa, naɗa tan fof. Yo. Assalamu aleykum, Safi. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama de, naɗa toon. Alhamdulillah. Ɓen goreeji fof e jam. Yettoore. Ko ganndal gootal mi mari ɗo. Naam. Eyo, ko mi on tigi immoto, si tawi on tigi immoto e wonora e 3 heures naafugol, si tawi on tigi no waawi ka sujuudu makko, si tawi no waawi tororaade Allah e ɗemngal makko ngal. Si tawi on tigi waata duwaaji Arabu ɗin, si tawi on tigi no waawi tororaade Allah ka sujuudu makko, tororaade Allah e ɗemngal makko ngal. Eyi, ko ɗum ɗon mari lanndal, si tawi. Haray min ko mi fewtinta ooti, yo du'or du'aaji arɗi ɗin ka sunna, maa ka Alqur'aan, hara ko du'aaji mooɓuɗi moƴƴereeji ɗin fof. Maanaa mum kala, yani, ƴiyal Alqur'aana janngataake e sujuudu e rukuu. Kono ƴiyal marngal du'a e innde du'a no jannge e rukuu e sujuudu. Jooni e misal, du'aaji mooɓuɗi no woodi, ɗi tawata no mooɓi moƴƴereeji aduna e laakira fow, wano: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka." Sifa ɗin ɗon fow no ton, haray ko du'orgol ɗin ɗon waɗetee, hinaa yo ooti nanngu du'orgol haala muuɗum ka nder julde. So a salminii non, a du'oto ko haala maaɗa ko faalaɗaa o. Kono ka nder julde, yo taw hara ko e nder du'aaji jolɗi fillaaɗi ɗin, ko e nder ɗum ɗon ɗe njettuɗaa. Woni ka Alqur'aana, woni ka sunna, yo taw hara ko du'aaji ɗi tawata no hertinaa fii julde. Ko waɗi julde nden e ko programme ko lutti kon waawataa yaadude. Affaire julde nden no mari khusuu'u feereejo, no mari laawol feerewol no gasde gollireede. Woni ko farilla, woni ko naafila. Si a faalaa du'aade, yo Allah marsin kontineerji ma, yo Allah marsin on no wi'e marchandise maaɗa, yo Allah waɗane ɗum ɗo, ɗum ɗo piiji ko hukkotoɗaa e mum e ko nanndi e mum e haajuuji aduna. Juulu haa gaynaa, si ko darɗe ɗiɗi heɓuɗaa, si ko darɗe nayi heɓuɗaa, si ko darɗe jeego heɓuɗaa, si ko darɗe jeetati heɓuɗaa. So a salminii non, fewtaa Allah, du'oɗaa ko faalaɗaa kon fof e pular ma on, maa e ma haala ka faalaɗaa o. Amma ka nder julde o taw hara julde nden no mari khusuu mum on feere, hara na yooti sujjo e ju'agol ɗon ɗen fii marché muuɗum e piiji ko woola, o woola e haa o yejjita ka o wonno, maa o ukkindira piiji, ɗum ɗo taw hara ko ka yaasi julde woni. Naam. Hey Allah, hey Allah, miɗo faalaa ɗo kaydi haa jooni mi heɓaali koy. Walla addana ɗum waɗa e sansa julde nden e alhaali mayre on jooni. Ɗum ɗon waɗu ka ɓaawo julde. Ɗum woni raɓɓiɗungal min seeɗa. Kono ɗo wona ko galle amen ɗo ɓay confirmation no waɗi ni meɗen waɗi ni ka men fotata men juula subaka o men fof amen. Jooni noon wonde mi ara mi tawa hiɓe darni subaka on. Hara mi juulaali rakatal fajiri on. Si men salminii ɗo subaka on, est-ce que eɗen waawi juulde ɗo rakatal fajiri on? Hiɗon waawi juulude subaka on ɓay on tawi ɓe darni. Si salminaama, immoɗon ɗon e ɗon juulon raka'aaje ɗen. Naam, haa nden hewta ka naange fuɗa, hara on juuliiɗe. Albarka, on jaaraama. Yo Allah waɗu njoddi aljanna. Amiin, ya Allah. Naam, Sadio, haray ko ɓee ɗoo luttunoo ɗoo waɗude traduction, haray woɓɓe no ɗon lanndiiɗo lanndal, ɓe inni wo honɗun ñaawoore hippagol, woni sonnaajo woni gorko hippagol ɗaanoo ka sera, haalaaji buy ɓe nani e mum. Kamen ɓe faala haray ko laaɓi e ɗum ɗon, honɗun woni ñaawoore hippagol. Hara woti no ɗaanaade. Naam. Ɗaanoo ni, sino tawa o hippike maa o hippo so o ɗaanoo. Si wonii ooti no waalaade, ko yo waalor mbelndi senngo ñaamo ngon. Ko ka senngo ñaamo ooti waalorta. Ammaa hippagol ngol ka waalagol, haray waɗataake. Sinaa hara ooti ko ngantu mari sabu nawnaare. Si tawi wonii ɓaawo ngon e becce ɗen no wondi e nawnaare, ooti no hippoo sabu nganto on. Ammaa non, si tawi ooti waalike haa gasi. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Sadio. Fii lanndal ngal lanndiɗon ngal jooni hari taƴi. Wiiɗen no jeyaa e neediiji ɗoyngol. Nde ooti no waaloo, yo waalor beccal makko ñaamal ngal. Si tawi non himo wondi e nawnaare ka beccal, haray no dagoo ka o ajjo. Si tawi wonii ɗen himo wondi e nawnaare kadi ka ɓaawo, haray himo waawi hippaade sabu nganto on. Amma nde himo waaloo, wonaa yo o waaloo hippagol. Ɗum ɗon haray wattaaki. No lunndii neediiji ɗoyngol ngol e ko moƴƴuɓe ardiiɓe ɓen no warraynoo non hella ka ɗoyngol. Amma non si o lannii ɗaanaade, haray hannde kadi o waawataa jeyde ferlitagol makko ngol. Si tawi mo metti mbalndi ko o waylitotoo ɗon, o hippoo ɗaa, o waylitora ɗaa, o ajjora ɗaa ɗen, o ɗumanno, haray ɗum ɗon fawaaki mo. O waɗi, o waalorno needi ndin, ko lutti kon hannde kadi wonaa e ferlitanɗe makko woni. Ɓay ɗaaniiɗo haray no suƴanaa karambol fewndo ka o ɗaanii ɗon, ferlitanɗe makko on haray mo yaafa. O tiiɗaano haa gayna kono na tawa no metti mbalndi waylitoo ɗon haa hippoo, finoya tawa no hippi. Haray fus fawaaki mo, o waɗi wonaa non o waalornoo. Kattanɗe makko ɗen hay feƴƴi. Fattaqullaha mastata'tum. Aje jooni, annda tawi on darnata ɗon baaɓe o woɗɗi ko hootata. Naam, naam. E juma yontere hannde kadi aɗa wondi kadi karamokooɓe tedduɓe, inchallah, waawa ɓe jaabaade lande ɗen kadi, inchallah, programme am ɗen kadi. E ko ɗum Allah hoddira. Non problème, haray ɗum wawi hattude ɗum jooni, haray ɗum wawi du'ana ɗum ɗon. Naam. Awa, naam, ustaz, haray awa en hattay ɗo, awa, inchallah. Awa, on jaaraama, on jaaraama. Hannde jaɓi. Haray en darto ɗo, inchallah. Yo Allah on jaɓan en golleeji meɗen ɗin, o newna en feere heddiiɗi ɗin, o hokka en fof timmoode moƴƴere e battane moƴƴe e Jannatul Firdaws. Yo hawtu en ka Jannatul Firdaws al a'la ma nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Yo Allah ɓeydu ɓuttu on e yaaji on e sutura on. ربنا آتنا ما في البر والتقوى وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Salam. Amin. Haray ustaadi wiitaande on kadi ɓe weltanaama kamɓe kadi, Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Jam moƴƴere kadi. Amin. On barka. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗo, hakkitidaare ɓen ɗo haray ene yaafini fota. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.